bandiraɓe on calmina winda o ko goodal pengal kisal leydi Pulaar seedam faa ko teddungal pelle goodal kisal deyirde Pulaagu e pengal Mamadou Alassane Ba ene beltoro teddinirde sokhna Fatimata Sy oɗo seedam faagu sabu darde makko mantinide tinnare makko feeñde e gelli makko laabtude e ɗemɓe gendiji hooreɓe goodal an li kisal deyirde Pulaagu Samba Djinda Ba pengal Mamadou Alassane Ba Sam Fatoyi Ka teddungalma ngal ɓiɓɓe leñol ngol e ndeɗo e oɗo ñalawma mantiniɗo mo teddiniɗa e teskade golle ma ko jangga ɗo ko jogoro jaam Mashallah. Ada kado tu dapat hari Bom. Kelle mai Bawon do hen ko fete godal kisal e bengal Mamadou Alassane Ba o teddungal wona prix o wona valeur o ko hunde en waɗi fayide fodde makko darde makko kadi ko jaatige woni ɗo ari ɗo yesso ene ummi ene ari ziyara ceerno Seydou Tall kamɓe jaɓɓi ɗon jippoto sa ari juma bobo ala ɗo jiɓɓiɗa ɗon jippotoɗo aɗa rafi wonda rafi guiɗe kamɓe capatonma kala gonɗa kamɓe mbaɗat taw enen jetta ceerno Aliou Ba enen jettamo kanko kadi ko debbo dariɗo ngel jeegue ɗum ɗon on ɗo tan ko wutte yo ɓorno wona wutte tan wutte sosoɓe tan pelle ɗe tutti ɗum teddungal ngal barakallah woni teddungal woni Pulaagu woni enɗam woni gandal non sokhna Aminata walla Fatimata Sy a jarama ya Allah ɓeyduma mbawa ɗum e cellal e mbawa jokkude golle ɗe ana wallidiɓe ma ɗum noon aɗa yoddina makko polgu ana okka wuure e kala waktu min mbima Seydi Sy an kala ko Pulaagu hokkuma ene yawi heddi tan ko ɗo wawi haaɗede kono ene yawi ka moƴƴo ka jokkowo enɗam ka ganduɗo enɗama ka ganduɗo kosama ka ganduɗo holi an mbaɗane kam ɗon kelle halanno ko ɗeɓoɗo kañala kararaje kanna baɗeɗanade suudu mbawi tumbereɓe so keerno kono haalo Pulaar noon mbi yidde ko tranquille yahata ko haaji muɗum wonji amin mbiyodiri ko yidde tan woni ɗo haydara laaɗo goɗɗum so wona yidde ɗum noon bannaɓe en calminiɗo defama en jettimo kadi en manimo kadi en mantimo gila e darde makko e darde bamma adi darade nde dariɗa ama tamimi wan ɗum noon salminama juurama o wi simillahi simillahi jam o wi aramani lowde yeyna nenande ɓiɗɗo jibina kala yo tawana ɓiɗɗo goddeyare o wi Fatimata Sy en salminon o wi ɓawli yumdinande fin Allah o wi ɓalejomo ɓalwol bonnani o wi kanko de caggal do yetti Allah nelaɗo mo yetti yum makko e bam makko on gaddi kadi ko jiɗɗugol noon ɗum ɗo waɗa o wi so neɗɗo yetti Allah yo yetti yum e bam wonno ko salner gaali haɗaji ko debbo moƴƴo dariɗo dadiɗo ɓe mbino ko yumma moƴƴo
jippinta ɓiɗɗo moƴƴo ɗum woni pharmacie omo janggi ko omo wawi omo muyni kadi ɗo muyni ɗo ko ɗum tan wawata wonde min noon oto jirguite kam ɗum noon pharmacie ndi onon worɓe ɓe onon bandiraɓe worɓe ɓe o salmini on o juurima on o neddi on duwaw o ñaagui on duwaw o wi kadi yo Allah hokkon wadde hitande foof tawa ko ni kadi eɗen ɓuura ɗo ha jen stade Amadou Barry ya barka fade salatu fall bar pulago mi mawi sohna pharmacie a jarama eyyi minen noon godal e bon godal kalam sa pelle ɗe fof ndendi ɗum ɗo kono min jogui jaɓɓal kesal ko kala ko jiɗɗen wadde mbaɗen sen ƴetti heure mbaɗen sen ƴetti foof ko wadde ko wiyete professionnalisme ɗum noon min jaggi pare ko teddungal wona yo jomum addu kalis eyyi teddungal par ce que sa teddini Mamadou Bodel so ko Saloum o yeera o ƴeewa mo remoya guerte moƴƴani ko waddata a faami donc jaɓɓal men kanko kadi koye godal o jeeya kanko pharmacie ko tergal e nder godal donc démarche o hay minen to ɗumga radio amen démarche jaɓɓal ngal wona parrain addude kalis il faut goppen ɗum parrain ko teddungal heewɓe sa wi waɗa parrain mbiya ala mi wawa kula sa wi waɗa defa mi ala mi wawa taw pharmacie ko waɗi ko defa ko waɗi ko Mamadou Alassane Ba ko waɗi ko kala hitande ɗum tagui godal ene jogui kala hitande wooda mo mawnin wooda mo teddiniri ɗum ɗon enen foof e fedde godal fedde kisal fedde pengal Mamadou Alassane Ba kañumen teddinirma e wadde yiide ko golliɗa e ɗemgal ngal enen gondi terrain enen mbaɗi gueɗe kewɗe wona enveloppe woni ɗo hen il faut paamen ɗum ɗon janggo e jaam sen ndi neɗɗo darir mbaɗo Baydo Ndiaye ala kalis so wiyama ne waɗe parrain teddinire hulat donc il faut paamen ɗum ɗon Allah jarama ka debbo moƴƴo ka debbo dariɗo vraiment no feewi ka jaatigi yimɓe foof eyyi vraiment a jarama no feewi wondimma ceerno Ba en calmini kadi monsieur Diop kanko lomti kanko wonno secrétaire général ISE kanko gollono golle ɗe kanko Mamadou Diop ha hande kadi kanko woni président ISE en mbiyamo yo jogor jaam ko continuité ko ɗon wonno dirani donc ISE ko mbatton ko mbaɗon ɗon juulɓe ko on mbaɗi radio ji on mbaɗi e dispensaire uji on mbaɗi gueɗe kewɗe hay terrain basket football oɗon jangguina karaté oɗon cafra gueɗe foof emin mbiya machallah jokke golle ɗe neɗɗo so wiyama jokku golle e firti golle makko no moƴƴi ɗum noon min jaranimama no fewi inde pelle ɗe foof